sallallahu alayhi wa sallam abarakuhunna o wi ko ɓuri wadde barke mabɓe ahsanuhunna wajhan ɓurɓe hen moƴƴude mbaadi wa aqalluhunna mahra tawa ɓuri hen famɗude taŋi ɓen ɓuri wadde barke ɓen wi ɓuri wadde barke kono ina dagi kay kono kayne dagi kay heewa ko ina dagi kay ene dagi kay hay so tawi heewi hay so heewi yo innire teŋe yo taw inna ko teŋe tan wata waɗe e dewgal kay woto waɗe dewgal hay hunde ko adi kumal mum kono so humama hankadi haala ala ko joom suudu ma ko mbaɗɗa toon fof ko joom suudu ma esiraɓe ma ko jinnaɓe ma ko dokkuɗaɓe fof ko jinnaɓe ma tan tawde dewgal waɗi humama kono so humaka taw hay hunde dagaki de gardina toon joom defte en ɓeene o wi joom defte en ɓeene yoɓe janngu defte maɓɓe yoɓe janngu tan defte maɓɓe yoɓe kippit defte ɗe ɓe ndaara heen wota ɓe gonde addu ɗum jahiliyankoɓe ɓe so tawi dewgal da waɗe o wi dewgal sone waɗe so seeren ɓe kippi defte mbi no aada wi naam mbimama ɓe no aada mum waɗata aada no wi deftere aada kay ko rewɓe nayoɓe jangi ɓe jangi ɗum ɓe human binneɓe ɓen ala ko ɓe janngani toon sa wi ɓe jangi kaale deftere mum mbima addu ñumbordi ina windi to maɓɓe to ene toon windi addu ñumbordi en ɓe mbima yaddu ɗum addu cancordi ina windi toon addu bula boomi ɗum ine windi to deftere maɓɓe addu jorare ko waɗirte ɗum nafoje mum ɗum ine windi toon addu hay goto adduji ɗi hay goto anda no foti ɗum fof ma adde ko ma adde ceerno o noon oto yantu e on addu so wi addu nduwordi gadde anonne kadi nduwordine ala e deftere he geɗal jama ala e deftere he jama kay lawol mum ala e dewgal jananal lawol mum ala e ngal dewgal ala e dewgal jananal inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban ɗum waɗi nduwordi en geɗal jama en geɗal kindele noddinoɓe en base jama en ɗum fof ko fenade so aada fuɗɗorima jama so fuɗɗorima jama so yalti duppat wuro so yalti ɗon duppat wuro pirten tan ɗi aadaji sabu kala ko mbaɗɗen hen ko mbaɗannoɗen ɗon ko sunnane yettoyta ko Allah noon nelaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun kala ko watta hen ko mbaɗannoɗa ko yettoyta ko Allah so en tinnima en firtiri ni sukaɓe men ɓe dañanno ndesri accito caggal to omo accito caggal to yimɓe ko ujunnaji jeegom tan mbiɗa acci toon ujunnaji sappo omo addi acci toon ujunnaji sappo kono noon sukaɓe yontuɓe pelle ɗe eɓe nela e makko eɓe jetta Allah kamɓe fof ɓe ndesi sikkatano soɓe ndesa joni ɓe ɗaminaki resde joni ɗo e duuɓi nogas ɗen nele miɗa heɓa ɗen nele omo heɓa ɗum e mabɓe nde wonno ittama ko ɓittanno fo wi hankadi ɓe ndesi wonnoɓe ladde ɓene eɓene garta tan eɓe gara ɓe ndesa nde wonno ɓe gandade ɗum firtoto enen noon mbaɗiren ɗum tan Allah ballen koye men ballen julɓe ɓe so en tinnima e ɗum bojji mayɗo ɗum kam pirten ɗum haalaɓa bojji mayɗo sunno rewɓe sinno rewɓe ganduno ko woni hen ɓe mbaɗata ɗum sabu kala nde rewɓe ndendi gulli goyi mayɗo ɗen rewɓe malaikaji garat kalda e mabɓe ina mbiyaɓe holmo kaɓoton holmo cekan ɗon holmo mettinan ɗon ko Allah ne Allah jeyimo ko malakul mawtine ko malaika maydene on de nelano tan on de ko nelaɗo tan ko niɓe kaldirta e mabɓe ɓe binda ɓe
ɓe binda ɓe koɓe malkisaɓe koɓe yimɓe jeygol ko toon ɓe payi e bojji he e dow bojji he kono sinno ko ɗum tan o wi sinno kadi ko ɗum tan soɓe kaɗama ɗum moƴƴani ɓe cali ɓe goppete kono wona ɗum tan nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wiyen kala nde rewɓe goyi maayi ɗo wonata koye leftede soɓe deƴƴani koye leftudemo tan ɓe goni andi kay ta yurmima neɗɗo ha aɗa waya ɗum sinno a anduno koye leftudemo gonɗa a waɗata noon sinno ko goɗɗo habruno sinno kadi goɗɗo habri ɗum wiye ko haala deftere tan kono ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam habri ɗum ina to defte hadis to ɗum noon bojji maayi ɗo tinnoɗen kadi goppen ɗum jalten e muɗum onon rewɓe tuuɓe o masala e o bakkat ko woni hen ko teskaki julde teskaki korka teskaki golle moƴƴe kala debbo goyowo maayiɗo ñawore mum ko yaade tan jeygol ɗum en jiɗa ñawede ɗum o wi en jiɗade ñawede ɗum yo Allah dandu en so ɗum yawti calmodiral rewɓe e worɓe jungo e jungo ɗum kadi ndentoɗen en kalin ɗum hanki ɗum ɗon windete ko kaare kaari jindi inde kadi jalten hen taƴodiral hakkude julɓe e ceekol hakkude julɓe ɗum ina haɗa kala moƴƴere nde heɓoto gilay ndiyam gilay jam gilay puɗi gilay jahori kala tan nema garannoɗo taƴodiral julɓe ina bonna ɗum soɓe kawriti tan ɓe gonti neɗɗo goto jiya Allah rokkaɓe fofof kala koɓe donkuno Allah rokkaɓe ɗum waɗi noon ceekol kam hankadi ñooten ɗum saabu Allah e nelaɗo mum pirten ɗum e ɓerɗe he ƴeewen ko yawti ko yawtida e ko yawti ko heddi ko woni yeeso ko enen fof ndenden jaafodiren jarlodiren jitten wirgalloji ɓerɗe ɗe jiitodira jettodira ha wuro ngo wona konngol gotol sen jiɗi noon ko yaawi hen yo fedde darano fedde l'islam tuggude duuɓi capanɗe nayyi e joyi jippito ha e sappo e joyi ɗum ɗo ɓeeɗo kala nde ɓe dari ɓe mbi fedde l'islam ɗo ɓe mbati ɗum ɗo ɗo ɓe dari ɗo ɓe jiitodiri ɓe dari ko ɗon sirru Allah iwata nelaɗo sallallahu alaihi wasallam jippoɗon e mabɓe rendina ɓerɗe mabɓe ɗe ɓe kawra no ɓe meeɗano hawrirde ɓe daña pellital e moƴƴinde ngal ɓe meeɗani dañde ɓe daña peewal e anje pankare ngal ɓe meeɗani dañde ɓe jogo sembe no ɓe meeɗa jogorade tuggude capannayi e joyi hay sappo e joyi so woni neɗɗo goto wuro fof woni neɗɗo goto hankadi hay hunde tiiɗani so wona moƴƴere so ɓe ndendi noon seremɓe ɓe e mawɓe ɓe ko ɓen goni hutortoɓe ɓen kala no jiɗi yo wuro ngo wa ɓe mbiya ndenane men ɗum ɗo min mbi ɗum yo iw joni nde oɗoni ndene gesa bana ni no mbiɗon fof hankadi mon taw tampinta jomwuragu tampinta alhaaliji tampinta Allah waɗan moƴƴere hayso tawi ko jomwuragu hankadi tan ko pelle ɗe pewnata ɗum hayso ko jomwuragu ko pelle ɗe tan pewnata ɗum yo tesko ko ɗe no moƴƴi kettoɗon haala ka hayso ko jomwuragu jiɗɗon wadde pelle ɗe ne mbawani lomtade en ɗum min gaccito ɗum de woni ɓe acci caggal so ceekol hakkude yimɓe fedde nde ummoto yaha e keccaɗo ɓe mbiyamo on baba kaari ma kaw kaari minen ɓe fof taw ko sagataɓe nogas min ñaagui gara kawrita e baba kaari ɓe mbadda e makko so
julɗo moƴƴo o weltoto ɓernde heccida ɓernde makko heccida o jaɓana ɓe ɗum ɓe jaha toon on haalde cekol ñoote ɗum ɗon so debbo cuutiɗo ɓe jahana ɗum so tawi ko wayno maayde ɓe mbaɗano waɗete ni sukaɓe nan ɗo ina gummi e gure he ɓen sinno kamɓe darino joni ɓe kalna on no ɓe jam tan toon no ɓe gollirta toon so mayɗo maayi debbo yahata taw dillata ha worɓe gaynayi makko iwa toon rewɓe ne jaha tawa toon fedde nde yimɓe nayo mumen ɓe mbiya ɗumen kala birtiɗo ɗo yo salmin duwo refta ɗo hay goto joɗotako hay goto yarata ɗo ndiyam sabu enen no mbaɗirten ni eɗen poti ittude ɗum en kalino ɗum hanki yimɓe aɗa wuuri mboɗo wuuri aɗa jogii cukolon enen fof eɗen pewjana cukolon men dawɗo e men fof dawrata holno sukaɓe mum gurdata goto e men tan maaya woppa ɗon cukolon mum nawɗen donoɗen mo gubboyɗen mo sukaɓe makko gonta yiitu mum gartuɗen eɗen keddude enen sukaɓe men eɗen fewjanta sukaɓe men yimɓe wuro ngo fof tan renda ɗuyaɗo hen tew rendoya toon yaha toon mbiyana jaɓa duwa dammirina hirse maaroji ne ndefe yimɓe ne ñaama tan ni tan ha galle ko wonno hen laaɓa ha laaɓa gaccon ɗon aliyetimaɓe e dow karawal goto fof noon rutto galle mum ene fewjana cukolon mum kon ɗo goppon ɗum ɗo kankone yummirakon makkon koɓe ñamata holkoɓe ñamata fo on ñaami ɗum en poti dartindade ɗum waɗi noon ɗum firtama haalɗeɗe fof firtama sukaɓe fedde nde ɓe daroto so joom saret yo duwo tan yaha so tawi ko gonɗo e wuro he yo duwo yaha hay ndiyam so giwiɗo to woɗɗi ina jiida e wuro he yo jippoyo toon so weeti ko duwo o yaha so tawi noon ko mayiraɓe ɓe ko ɓen o jiidi yo jippo toon so weeti o yaha kono dammuwol hirsetake hay hunde woto hirse ɗon hay hunde soɓe jiiɗi ɓe peesoya soɓe jiiɗi ni ɓe laftoya tew soɓe jiiɗi ɓe laftoya tew kono hay hunde ko ɗo ɓe goppanta ɓe aliyetimaɓe ko Allah rokki ɗumen ko ɓe jaha ɓen dañano gurdi tawde en ƴeftataɓe mbattene ɓesguji men wata en ñaam ko babiraɓe maɓɓe gaccanno ɗaccannoɓe wona lawol ɗum de wona lawol en battataɓe ɓesguji men en ñaami koɓe accirano ɗum firtama so Allah ɗum ɗo fof yon gandu firtama ga fof de ko ɓenni funnage mum ko fof gila ɗo ha lowre fof firtama rewɓe janayseje ɗum hammayi joni cente ɗe mayi koɓe dartoyta holkoɓe lartoyta hen wuro kay so tawi koye wuro he mayde waɗi rewɓe jandu rewɓe ne mbawi yaade ndu o kono wuro e wuro yo won kam jiidaɗo yaada e joom mahram mum ɓe jaha ɓe nduwoyo kono jiidaɗo omo jiidaka yimɓe fof ndenda tan mbaɗa maalde ndewa e lawol ene jewtiya ina kaala ko toɗɗaki ɗumen battima caggal wuro tan daro ƴeewa ɓurɗo welde dande je fuɗɗo an ala fuɗɗo boƴƴi an fuɗɗo andi kay ɗum ko fijirde de ɗum ko fijirde maayiɗo hunde nde ganduɗa Allah woni koye siftinde ina waajo en nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi nde sahabaɓe mbimo tawi omo yaadu tawan kadi omo yaadu ɓe mbimo holko gaccirta min o wiɓe taraktu fikum wa'izayn mi acciri on wajotoɓe ɗiɗo annatiqa wasfamita kaalowo e deƴƴuɗo ɓe mbimo bajotoɗo kaalowo kay min gandi ɗum bajotoɗo kaalowo de min gandi ɗum holi deƴƴuɗo on hol deƴƴuɗo bajotoɗo o wi ko mayde ko waaju poɗɗo ni noon yimɓe ne pijana ɗum ina defana ñaama ina jala
jala ina jewta ko andaka tan ala do haadi wadde fof de firtima to Allah haaji inchallah firten halaba kadi halaba dum darne ngesa sunna gawri mum remante hudo aada e bida to gasi remede yewen fedde nde renana en dum bele aba hisa to ngesa renaka wawi nyaayede wawi ngonyede dum fof ko ma firte ɗiɗo woteji en mbiya ka wata en mbaɗɗum kono noon teskoɗen enen ken julɓe maayoɓe dañcaɗi ko wuro woto ko enɗam koddigal ko ɗum enɗam diine ko enɗam tijaniya ko enɗam ɗeɗo enɗameje fof yimɓe ɗiɗo ngara tan ona darta kongu so heeɓi faari ko galle mum ona darta kongu so heeɓi faari ko galle mum ɓe ngara ɓe jippo wuro ngo sukaɓe wuro o wiya balle kam oya wiya balle kam ko haɗi wuro jogo haqqille mum kono ɓen araɓe ɓen sukaɓe kamɓe ponno jogade miijo goto e mabɓe fof daro fodana mo wallata o ɓe pelmodira yimɓe ɓe kamɓe koye mabɓe babiraɓe mabɓe kawiraɓe mabɓe e musidɓe mabɓe ɓe pelmodira ɗumen ɓen kaɓa kaƴodira mallodira rumtodira sabu tan yo goɗɗo laamu nawa laamu mum galleji mumen an keddoɗa wona ane laamu wona an e jaam ɗum kam mataw fotani wonde mere o wi ɗum de fotani wonde mere haqqille fota jaɓirde ni hayso laamu hoore ma jaɓani soko laamu goɗɗo ya taƴenɗam ma natira ɗum jeygol ha tan goɗɗo laamo so tawi laamimani so wirtima ɗo e godoron ina yaha omo yaha a wifat mo jungo ha tampa o ɗurnoma o wima ko mi yanoma sa tawi ɗum sa tawtimo dar ay natata salma salma ko perong sal to Dakaru ko non jiyatamo tan ko nyande o sohli ɗum o ara o soray bafe ma o nyama bunama marɓoɗo o mabɓoga omo darta carte ya weddanomo o laamo sa weddanimamo to hoccide tan o weddoma o jokka haaju makko ɗum haqqilanan ɗum hankadi o wi ɗum de en foti haqqilande ɗum hankadi en foti haqqilande ɗum kalden tan kawren kon darne fedde nde tan so nde darima tan so ɓe ngari e ngol ko kangol fedde nde daroto so ɓe darima ɓe kalda ɓe kawra onon balle koɗo kaari o onon kaari ngal legal yo wallu kaari ngal ɗo legal balle koɗo kaari o aha ko yamirore wuro ngo fof hare ala so yonti beddano ɗeɓe anen onon ne so yonti jehon beddano ɗon keddoɗon e koye mon so wote ari ɓe beddanoya so e paye weddade tawde so hocci o weddotoɓe kammene soɓe beddo carte makko yo mbattumo e carte ɓe beddotoɓe fof yalta ɗum jaa ni foti sabu son mbaɗani noon ɓe mbaɗata on noon sabu son mbaɗani ɓe noon tan kamɓe ko on jiyataɓe ɗo sonaɓe cokli on jiytataɓe ɗo kadi sonaɓe cokli ɗum ni foti ɗum noon enen kaqilen so ɗum seeki ɓerɗe men taƴi enɗam men ha en ndumtodiri en goppodiri andi kay hay sen kawri jama duwaw men yahata nafata jama ala ko nafi ande ko aljuma wa amma ko fijirleji ɗum so tawi rewɓe worɓe ne ndendana ɗum toɓata ndiyam heɓota wona ɓulli wona haynokku ɗum noon waɗata noon ko wuro ngo ganduɗa leydi ndi ganduɗa keesero ala hen sinno ko leydi nde keesero woni soɓe ndendani bonande haɗata toɓede haɗata ndiyam heɓo nde wonno ɗum ko gueɗal heetere kono fuuta e sahal
kesero ala do la. So be dendani bakkabe ngol. Kambe foftan. Tobata. Ido lambaji. Ko dum firti dum. Di baluji. Ko dum firti dum. Wa amma ko wiete dayti ko. Dum kay ko jalkidde hoore mum. Don ko jalkidde hoore mum. Juldo bi juldo. Wiana nyemtina tuba. Kesero. Juldo bi juldo. ina wiya Muhammad. Ma Ahmad. Walla Ahmad. Ma Ali. Ma Abubakar. Tan ina nyemtina tuba. Ina fiya bawdi tuba koɓe. Ina ngamri tuba koɓe. Kanko e rewɓe. Ɗum ɗo. Kono waɗay wuro. Wata ɓe ɗamino hen ndiyam. Tawde kesero ala e nokku he. Ɗum wona ko men. Jaltinen ɗum. Goppen ɗum. Ay matam nana. Ɓuri wonde tuba koɓe. Ɓuri ɓallade ɓe ne. Kono firtama toon ha laaɓi. Matam ni nana. Firtama toon ha laaɓi. Sukaɓe yo ngoppu ɗum. Kono wonno ɗo. Ɓe nanga lawol ngol. Lawol tijani. Ko lawol. Moƴƴere. Ko lawol. Sa nangi. A hisi. E kaɗeki mayde. A hisi. E nange ñalawma darga. A hisi. E namdotoɓe gabri. A hisi. E gacce ñalawma darga. A hisi. E yawtide sirade pelema. Ane nelaɗo Allah koddoyta. Ɗum waɗi noon. Tedde nde kam wata hay goto mon heddo to wana nanga lawol ngol. Enen fo jehen jama. Enen fof ndenden wonɓe ɗo ɓe mukaddameɓe ko ɓen lomtiɗo Cheikh Tidiane. Kala nanguɗo tawde a rokkama kamɓe ɓe gonduɗa ɗo ɓe ɓen goni Cheikh Tidiane. Lawol ngol ceerno goɗɗo hen ala to wana Cheikh Ahmad Tidiane. Nokku fof noon wonata ɗon Cheikh Tidiane on tan woni Cheikh Tidiane ɗo. Ɗo nanguɗani. Hutoromo tan. Hutoro gonɗo ɗo no. Dokkuɗoma o. Ko nelaɗo. Kanko jooɗi ɗo. Ko nelaɗo. Sa heɓi. Hutoromo. Cheikh Tidiane tawmaɗo ɓerde makko ɗo. Ɗum ni waɗirte. Tawde noon ñawli joni. On kalne lawol ngol. Sarɗiyeji ɗi. Kala jiɗɗo nangude. Bismillah. Ara ɓe dokka ɗum. Min accida ɗum. E wonɓe ɗo ɓe. So tawi ko debbo. So tawi ko gorko. Nangunoɗo. Wirdani. On kam yo heñu. Nangita. To debbo. To gorko. Wata hulmo huli simme. Wata huli simme. Wata hulɗum. To Allah haaji. Sa nangi. Simme woppete. A nangi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Iblis kay woppete. Hankadi woppete. Sa Iblis na folma. A nangtake nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Lawol ngol noon ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Simme noon ko Iblis. An kay nangtoye nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. On sanga Iblis woppuma. Haalanɓe sarɗiyeji ɗi. Keɗo ɗon sarɗiyeji ɗi. Allahumma salli ala rasulillah. En kalano inde de. Indene kono illene. Ko wi indene. Illeji ɗi. Kañum ne ko deftere nde tan. Enen ka en gayni. Gilay seere men ngol. Deftere no woodi. Kala ka tawani toon. Andu wana gonga. Miri inde. Buudi inde. Talki inde. Fof de. Hay hunde hen wana gonga. Hay hunde hen wana gonga. Hay hunde koy wana gonga. Ay buudi inde. Wana gonga. Ɗum waɗannoɓe ɗum ɓe jinno ko weltinde yimɓe nde ɗum watta hen e sunna he battugol ngol harmi goro inde ko noon wayi amma talki noon ɗum ɗon cukalel gondugol e soɗe ƴetta inde Allah binda e kayit mo sa wicci e ndiyam soofa leppa mbaɗa on kayit hay hunde a somrani ɗum. Wona pila hen garaji falla. Mbaɗa ɗum talki. Kaɓɓa e koyngal makko. Ko waɗata fof koye dow hoore koye makko wattata. Kala ko rufata. Kala ko tuminta. Koye dow makko. Kaɓɓanagel inde Allah. E dande. Yummagel. Walaɓe jiijam. Ha hande. Laɓani taw e jiijam. Lombaɗo inde Allah. Ko hoynude ɗum. Ko hoynude inde Allah.
ko hoynude inde Allah wata ƴeewen noon ko ɗum ɓooyi waɗede wata ƴeewen ɗum oren ƴeew ɗum de ala wata ƴeewen ɗum ay haaloɓe ɓe ina gandi ɓooyama waɗede ko ɓooyi mate leggal ɓooygol mum e ndiyam ina watta ɗum nooro ala wonde ɓooyi tan ngal ɓooye ndiyam tan mate ɓooygol ɗum haɗa ɗum wonde fenade ɓooygol hunde nen haɗa ɗum wonde fenade wata wi noon mate seeremɓe wonnoɓe ɗo seeremɓe ɓe mate gandano ɗum ala an nehodir e maɓɓe wata yettoyo ha toon ɓen a andano koɓe jogitino a anda maslaha maɓɓe a anda koɓe jejjinno a anda koɓe ganduno an kay deftere tan nani ko ala toon wata wat ɗum ɓe jeehi ɓe jaade no ɓe mbano ɓe paari ɗum e kabriji maɓɓe anne ko jogiɗa hadema wiide ceerno kaari nelaɗo Allah noon ni nelaɗo Allah waɗanno ni ceerno kaari waɗanno ƴeew mo poɗɗa rewde tan mo poɗɗa hen rewde mo poɗɗa woppude e maɓɓe foftako ƴeewta tawi ko ceerno kaari boppa nelaɗo Allah e ƴettu ceerno ba accu boppa nelaɗo Allah tawi ko noon so tawi ko noon poɗɗa wadde wan noon tan tawde noon ɓuranma nelaɗo de ni waɗanno nelaɗo ko ni waɗanno ceerno kaari ni waɗanno so tawi aɗa waɗa wat ko nelaɗo waɗanno ko on wiya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun goɗɗo ko waɗata ko no moƴƴiri ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ala hen wudditini kadi ɓenne mbaɗata ɗum de ene jogii koɓe mbaɗirno ɗum ni heeje ɗe ko weltinde tan wadde ɗum wayino noon ne wayno ha joni wonanno ko wadde ɗum ɓuuri sinno wawno waade noon kono wawata hankadi wawani hankadi wattama e sunna ha wiyama ñiiri inde goro inde talkiɗine ko geejorde ɗe ha fanda tan ceerno o kay ko namtori hen tawde ma o rokke geejorgal o kanko no winda talki alay sago kanko no winda talki ɗum o wawi kono talkiɗi yo coome yo rente kam alanɓe sabi kamɓe ɓuuri andude ko kalmi ko seerenɓe ɓuuri andude ko kalmi alanɓe sarɗiyeji ɗi sarɗiyeji ɗi on kalade ɗum sarɗiyeji ko nogase tati sarɗi gadano dokko o yota ko jabiraɗo yamirore sellude ha yetti Saftijani radiyallahu taala onon woɓɓe rewɓe keɗoɗon toon sarɗeji ne kaale so tawi gasi kala jiɗɗo rokke worɓe ɓe ono nekkeɗo ɗon sarɗeji ko nogase tati sarɗi gadano dokko mo yota ko jabiraɗo yamirore sellude ha yetti Saftijani radiyallahu taala anhu sarɗi ɗi moanal muɗum nangowo yotawa ala hay goto e laaɓi waliyaɓe gon joguinoɗa soɗa jogui aɗa cerko Tijani o tan birdata joni sarɗi tata ɓo a juurota ko walimo wona Tijani en ki guurɗo e mayɗo juuroɗa ko annabaɓe e sahabaɓe Tijani en koɓe hono maɗa sarɗi nayaɓowo feyɗi joyinawa ɗum to ƴama so tawi gantu ala kala ko sare yamirma golla ko hanma goppa joyinɗiɗa ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ko ɓuuri ko neɗɗo yiɗi yumma e baba e ɓiɗɗo lomtiɗo mo rokkuma lawol Tijani on a yiɗa ɗum guiɗgol keerigol jeego mo hoolata ko hoto Allah sabu nangude laawol Tijani nande moƴƴere wonde hen nde mbiya sababude ɗum ya gollu ko jiɗɗa ala aɗe ko hulde Allah e gollude jamiroje Allah jeeɗiɗa yeddata Cheikh Tidiani ko nanɗa o haali walla o golli a añatamo gaño makko a watta ɗum sehil maɗa jeetata pellita sa nangui wirdu ɗumade hen ha mayde tawa ɗaccani jeenayi pellita kala ko nanɗa hen e moƴƴere ene haale ko ɗum gonga ene hen seeɗa kaalaɗo kala nangude laawol Tijani nelaɗo wi sallllahu alih w sallam defanima ɗum natoyde aljanna tawa lebtaka hasbaka kaaɗeki mayda tinnata ɗum siraɗa yewtita ɗum pele ma koye dow balaɓe malaikaji ɓe ninteɗa omo defi ani makko mon koddu galle makko aljanna a ala illiyina nene ma kane bamma wiye joom suuduma e ese dokkuɗoma debbo emo dokkuɗa debbo fo omo defi ɗumen natirde aljanna sababude ma an goto nanguɗo laawol Tijani hay so ɓen nanggani e sarɗiyeji ɗiɗi soɓe julɓe ɓe jeddani Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu sappo a gomnina ɗum a yahata wittude ɗum wittugol jeddowo holno wonirta gonga Cheikh Tidiane goto rokkede ngal ɗo ɓuural nder waliyaɓe sappo e goho ɗaccata dokkeɗa nde puɗɗoɗa wirdude sappo e ɗiɗi sahite rokkama taweɗa waw wi fa yakutul jumatto dental sa ala gantu sappo e tati nokku nana wirdu hen wiya jawharatul kamali ko jaɓi sappo e ɗiɗi a janggata ɗum sowona e dow laaɓal timmugal
wiyete laaɓal timmugal ko cuɗde ndewa e laawol ene jewtiya ina kaala ko toɗɗaki ɗum bakkima caggal wuro tan daro ƴeewa ɓurɗo welde dande ƴe fuɗɗo boɗɗi ala fuɗɗo boɗɗi an fuɗɗo andi kay ɗum ko fijirde andi kay ɗum ko